شرنوي سرد نعم سرد عيني الكرى طيف سرى عن أم أمر في غياه بالدجى سرد عيني الكرى طيف سرى نعم عن أم أمر في غياه بالدجى نعم سرد ردي أنا عيني غا جيت أمده نعم الكرى nani Eyi. sarrade riddi ɓayfu faayalo sara roƴi faamide ana ayniya ga guitem alkarangun nani haɗimo ɗanade joni noon ɗayfu faayalo woni miijo sara miijo ngo roƴi nder jamma 2 heures 3 heures jamma holto fayi debbo biyeteɗo ana ummu amadou nani o waali miijade ko debbo biyeteɗo ummu amiri fi gaya hiibi e cattuɗum adduja jammaji nani o wi zara wisadi wazalamu akifun wa anjamu lleyli madidatu ɗula ahlan bi sahsin ma ra'ayna mislahu fi yaqzatin tazhu lana ɗulal muda nani o wi zara wisadi wayri komo leli tan on wi omo ɗano faamide walla o ɗani o hoydi ene ari juurade ɗo jeganayi makko ɗo nani zara juurima wisadi jeganayam o wa zalamu on saaha heedo o haalde ko ari juuradema ko o wi wa zalamu taw nden niɓɓere nde aakifun ene ñiiɓi nani ñiɓɓere nde ene heewi wa an jamul leyli koode jamma madidatu ene pooti abdoula daɗi mum on kadi koode faamide ndogu foyni koode ñaari nani nden noon o yi oɗo garɗo e makko e jamma o wi ahlan bisimilla mi sahsin ngal ɗo tergal nani o debbo no wayi yodde ni ma ra'ayna mislahu min meeɗani yiide faamide hono oɗo debbo yodde fi yaqzatin e pinalam min meeɗani yiide bo waɗni yodde tazhu lana faami komin mbaɗanno pormanatuji ɗuula juutgol almada dumunna faamide e cukago amin ha e cagatagal min meeɗani yiide debbo baɗni yodde nani emin jogino pelle rewɓe hono oɗo kam min meeɗa ɗum yiide is nahanu nazhu wa zamanu mula'un bi a'yuni l-ghidi wa faami ganduɗa wa ajdadi zaba is nahanu minen e zamanu amin nazhu emin mbaɗa pormanat wa zamanu ete e on ɗon zamanu mula'un komin yinnaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ɓe a'yuni guire al-ghidi rewɓe nemiɓe ɓe a'yuni rewɓe ɓuttitɓe guire al-ghidi rewɓe nemiɓe wa ajdadi rewɓe juutɓe daaɗe cikkara mataw daaɗe ɗe azzaba ko daaɗe lelli lellere way juutde daaɗe ni dande ni ko noon rewɓe ɓe mbayi juutde daaɗe nani ene jeeya e jondam debbo dande nde juutde nani nde serta e gaade kono dayi raɓɓittan ni en a wawa hay wadde hen cakka ɗum jalni se nani il faut guire ɗe ɓuttide dande nde juuta faamide reeduɗe o fof mo haalani ɗum haala nani eyo nawa isun rewɓe nemiɓe misalal maha nawahidun hamsil budune aliyatil muntama nani nawa isun rewɓe nemiɓe ɓe ganduɗa ɓalli mumen ne ɗaati wona tan koyɗe ñaɗɗe so ganduɗa so mbiwi marɗa ganduɗa hajude ɗum no wiyatano ganduɗa darab tan koko poɗata ala nawa isun rewɓe nemiɓe misalal maha nani no ɓe mbayi ɓuttidde guire ni guire ɗe mbayi kono almaha naggue edde andi naggue edde woni nayyi gonɗi ladde ɗi mbaɗɗi gallaɗi mawɗi ɗi nawahidun ƴoolo limɓe nani joguiɓe ƴoole towɗe hamsul buduni ganduɗa ɗehiɓe deedi sa yiiɗi andude ɓen rewɓe tan ƴewata rewɓe enduji noon mbayi hamsul buduni deede ɗi ene ɗeehi wona tan debbo ñamdo ha reedu feefa so reedu feefi tan gaɓɓuɗi ɗe ƴuufata gaɓɓuɗi ƴuufi noon joomum soofat nani hamsul buduni koɓe ɗehiɓe deedi aliyatu koɓe towɓe almuntama darde ko jolɗuɓe wona kay ndewonta daɓɓonni hen nani والغانيات لا يردن من بدا في عارضهن الصيب لو رام الصبا لما رأت صيبي عم مفرقي قالت غباري يا خليلي ما أرى وي والغانيات من ريوب بغندودا نمبا يودني الغانيات غانيات وني بولو غندا بولو فدا وني بولار ويار haysa ñanta ka jod غانيات yondiniɓe taw so waɗani cakkaji en ceenuji en kañum koko yooɗi tan so jali koko yooɗi so woyi koko yooɗi so tumminima koko yooɗi kañum koko yooɗi tan nani eyo woni rewɓe noon mbayi ɓen ɗon noon la yuridno ɓe jiiɗa debbo joɗɗo jontaɗo yiiɗa man bada on mo fuɗɗi feñde muɗum fi aridihi e tollude haqqillaji muɗum a sayba leeɓi daneji
nani rewɓe diriyankoɓe kala moɓe ndi fuɗɗi wadde leydi daneji ɓe ɗaɓɓata ɗum no feewi lawrama saba hay sinno on adde maɓe cukago ɓe jaɓata nani kanko noon ɗo woni ɗo o fuɗɗima wadde leydi daneji kadi o monɗo kadi yomo ƴamodira e oɗo debbo nden o wi oɗo ummu amru noon nde o ari muɗum lamma ra'at saybi nder ummu amru yi ganda ha joni leeɓi daneji amma puɗɗima huppidinde mafriqi tolluram hankadi haqqillaji ɗi foof puɗɗima wadde leeɓi daneji nani nder kanko gorko faami debbo o ne forti koyɗe muɗum omo lelni hoore makko e dow koyɗe debbo nani debbo o ne tiime makko yi hoore nde fuɗɗima wadde leeɓi daneji qaala debbo o wi saɗa mala kam ɗum ɗo hubarun ko poussiére ɗum ɗo kam saɗa mala wona leeɓi daneji ko poussiére kam woni ɗo nani eyyo ya khalilu ya sehlam ma ara ko jiimi ɗo nde hoore ma ko mata ko poussiére kay woni ɗo ina wawi wonde poussiére kay walam tazal kilo jabade debbo o taw walam tazal tamsahuha bi midriha wal qalbu ma bayna iyasin wa raja o wi walam tazal debbo o serani tamsahuha ene momtira ene fiɗɗira hoore nde bi mirɗiha e ganduɗa ha joni de wirno melfal muɗum ene jagga melfal muɗum ene fiɗɗa hoore nde ene wiya ɗum ɗo kam saɗa mala wona leeɓi daneji kam poussiére woni ɗo wal qalbu o wi ɓerdam nde bayna iyasin wa raja woɗi o kam nde wawi mi daña wawi to mi pertima gon ɗo sikka yaram baddane qultu laha maw'idatan la allaha ta'ya surufa ma ra'at bi qad ala bimi ya zabyata asbaha shay'in bil maha rati'atan bayna al hasimi wal hasa imma tara ra'si haka lawnuhu durrata subhin tata azyali duja bimi qultu laha mi haalnamo hunde maw'izatan mi waajomo la allaha ta'yiyamo o reena ɗum ɗo hankadi o anda aduna ko noon nde wonno sagarde so yi ha ɓooyi tan wontata ko naye nani o reena surufa pirɗirgol zamanuji ma ra'at bi ko yiyeyam kada ala ina tooñi mbimomi ya zabyata e heyma lella hakkeno debbo o way yodde ni o nandini ɗum e lella o wi ya zabyata e heyma lella asabaha nanduɓe shay'un hunde bilma ha e nagge nadde faamide ganduɗa wiyatno nagge eda nani eyo koyɗe ɗe no mbayi yodde ni juuɗe ɗe e dande ɗe ɗum ɗon nandi koye lella wa amma guite ɗe no mbayi ɓuttide ni nandi koye guite nagge eda nani raati atan nagge ganduɗa ene dura baynal hasimi hakkude leɗɗe wal hasa e puɗi o wi debbo o imma taray so tawi a yi ra'si e hooram nde haa ka nandi lawnuhu mbaadi nde ɗurrata subhin wayino buulol subaka ni hoore nde ko ɓaleere kurum wonno sugundu joni noon waarino subaka sene wiyata andi wonata ko fuɗɗade leerde seeɗa o wi sa yi hooram wayino ɗurrata subhin buulol subaka tata lesa asyali geworde adduja niɓe andu hankadi ko goɗɗum woni ɗo